alladhina naben ajramu wonɓe sayeɓe ay ajramu ko sayeɓe inna alladhina naben ajramu bandalinɓe sayniɓe koye mumen kanuɓe laatiɓe min alladhina naben amanu e jaɓɓalla yadakuno ɓe jala ɗumen bandiji ɗi ina jala julɓe ɓe wa ida marru bihim siko julɓe ɓe birtimaɓe yatahamaduna ɓe gona ɓaaƴe birtoɓe gestude ƴeew waaji en koni nana ƴeew waaji en koni nana jayi ƴeewde ay poña woni toon ko abou ɗalib en woni toon ko oumar en woni toon ko ousmane en woni toon ko ali en woni toon ko aboubacry en koma sa sallam ne ardi wiyeteɓe oumar abdoul khattabe en woni toon wiyeteɓe hamsat ibne abdoul moutalib en nde ƴeew waaji en koni nana yatahamaduna ɓe ɓaaƴe he iyo waaji en koni gono a yii ko wa ida ngalabu so ɓe duttima ila alim goto fof yeehi ha heeɓe nder bandiɓe mum ila alim yeehi ha ko fulfulɓere ko goto fof e maɓɓe ɗiɗo bandiji goto fof hooti ha e nder bolonda mum ɓe ganduɗa so memama ɗo no wawi memtade in ngalabu ɓe dutto faakino ɓe belti no feewi hoɓe beyti hoɓe kawa koɓe mbaɗi ko hande wa ida ra'ahum ودار المؤمنين فبني جول بي قالوا بان هؤلاء لكم دول الضالون بي غوني ماجوبي خولكو تاكي بي غوني ماجوبي وي بي دو وoppu ko ngoni ko tawrno bahamume ko tawrno makkana ndeke be ko majjube yewa wama ursilu alayna hafizina jalla shanu wi be nelaka e julbe yobe ngarbe ndena dumen fal yawma hand en jottima yawmal qiyamah hand alladhina nabiyana amanu من الكفار بهذر يضحكون بجلتو ابن مجال يا ابو جال توندا يا وليد بن المغيرة ولا جندي بسل فور من نورين يا عاصم بن وائل بسر ده اي دسه ملائكه دي بت تن لا سيد مولي الله يا بو يا دي تن بي تن في جهنم الله لا راكي بجول بجودة دين دانكي جدل لا ينظرون بجيوندر يا ركم من بيانا ثم ذكر ما ينظرون إلى ليستيقنوا من حصوله وبيبيدو ينناد وبي هل صوفيبا مبلا يوباما الكفار هفر ببي ما كانوا يفعلوا والله بجوبام سيمور نها تمجي ويل كويل للمضففين بين أسطو ببترد الذين نبين إذا اكتالوا سكتاي ببتي على الناس يستوفون بتمنا وإذا كالوهم سببت نيما يمببه أو وزنوهم ولا ببيست نيما يمببه يخسرون بوسط ألا يظن مدسكان هؤلاء نبيدو أنهم نكم بمبوسون كم أمي التوبة ليوم العظيم من يوم مولو يوم يقوم الناس يدهم بآدم أمي لرب العالمين بتوبة تجوم عدنا هنا الله سبحانه وتعالى كلا وبين دينه إن كتاب الفجار هنا دفتر يمن بونيجي بنديجي بي لا في سجين ننندر كرن بيته دي سجين وما أدراك عندما يا محمد ما سجين كوني بين كرن كتاب كدوم دفتر مرقوم وينان كوبن بانو كوبن جوغر ودا يوم القيامة غسي ويل ودني يومئذ يندين للمكذبين ابن فنو بأل الذين يكذبون بفن بيوم الدين يلوم جبدون يوم القيامة وما يكذب به فنتا ونيلوم إلا سونا كل معتد on jawtuɗo keerol toonjo athimin kewɗo bakkat ida so tawi dutla dursitam alayhi e dow makko ayatuna ayaji amen qaalo wi asatirul awwalina ko ɗum penale yawtuɓe ɓe allah wi kalla ndento ɗe goɗɗito ɗe woton gañade dutto ɗe inna kitabal abrar abadan kalla barra kalla o wi ala ndena ɗe goɗɗita ɗe wadde ko boni goɗɗita ɗe toñange nge e bakkato bal ko woni rana to wi ala qulubima ɓerɗe maɓɓe ma kanu yaksibuna koɓe paggittono e golleji bonni o wi kalla goɗɗita ɗe bonande ɗe innahum kamɓe an rabbihim ga joom maɓɓe yawma idin ñanella mahjubuna koɓe wirnete summa reftinnumna kamɓe la salul jahim ya muhammad koɓe naatoɓe jahim summa yuqaluɓe mbiya hada alladi hoɗo jahim ɗo natɗon de kuntum bi tukadibuna ko ɗum ɗo pennanna ɗon joni noon ko pennanna ɗon keeɓe nder toon jooɗo ɗon kalla ndena ɗe
ndoge goɗɗude inna kitabal abrar hono deftere labaɓe suɓaɓe ɓe lafi illiyin honde woni karnal biyetengal illiyin wama adraka ko andintuma ya muhammadu ma illiyuna ko wondi e ɗo karne kitabun ko ɗum deftere marɓumum markude ha laaɓe hay hunde nde heddani yashaduna seediɓe almuqarrabuna ɓattiɓe allah ɓe innal abrara hono julɓe malaɗe ɓe lafi nayimin hoɓe gone nema allah allah rayi koɓe gone dow leece yanzuruna ɓe ƴewodira taarif aɗa anda fi wujuhina gueece maɓɓe nadaratan naimi neyɓugol nema o yusqawna ɓe jarne min rahiqin e jaram maftumin uddaɗam hitamu uddol ngol miskum ko latti wa fi dhalika e oɗo nema mba allah fadani julɓe o falyatanafasu lmutanafisuna foɗodiroɓe dirtodiroɓe e wotodiroɓe yo gotodir ɗum yo poɗodir nadde oɗo nema wa misajuhu ko jilla hen min tasmimin ko ɗum koye sewnde yani ummi koye ndiyam sewnde wiyetede taslim kono ko ɗum aynan o ɓuuri labtude wonno arab yashrabu biha ina yara e nde ɗo sewnde almuqarrabuna ɓattiɓe allah saabu golleji mumen moƴƴi gere hen inna alladina naɓen ajramu tabiɓɓe bandiyagal ajramu waɗɓe bandiyagal meccal kolosare ɗum gandi kolosar kaccoraji bandiji sayeɓe ɓurɓe bone bon woni ajramu ɓe mbaɗi hen stage ɓe keeɓe dippolagaɓe goto fof ne andi ɓe ene andi ɓe ɗiɗo gay kalaji ɗo nane hay goto en allah yafaka ɓe fof allah waɗi ɓe ko miidi goto allah waɗi ɓe ko ñande badde hoyni abaji haali dade mousadia waɗi dimnol muhiwat ñaɗen jogi goram rewdu jogi darake ha maayi o wayatullu halaf ñanen balde mu itta tout ñanen cheyba en rabi en ñanen tout subhanahu wa taala ñanen ɓuɗi e babural mu kafiri ñanen cagge maɓɓe fof taƴa hay goto heddaki inna alladina naɓen ajramu kanu ɓe laatima min alladina naɓen amanu jaɓɓe allah yadakuno ɓe jala wa ida marru bim so ɓe birtima ɓe yada ramasuna ɓe ɓaƴodira so ida ngalabu so ɓe kooti walla ɓe ruttima ɓe duttima ila alim to yimɓe maɓɓe in ngalabu ɓe dutto fakino ɓe kawa hoɓe beyti hoɓe belti wa ida ra'ahum so ɓe jii julɓe ɓe gaalum mbiyenna haulay na koñɗo de mbi laddal kali ko koñ majji laddallude majjo koñ nana wama ursilu alayhim hafidi allah wi ɓe nelaka e dow julɓe yoɓe nden ɗumen kal yawma hande yawmal qiyama alladina naɓen amanu yadakuna ne jalto min al kufar ala lara ko ɓe jooɗe ɗen leece maɓɓe moƴƴi yankoɓe yewodira hal suuñira hono nde mbara yoɓama al kufar heferde ɓe ma kanu yafalun ko mbaɗatno ko bismillahi rrahmani rrahim en kooti yawma al qiyamati hen gonɗena jonni issama'un fadrat eywa makka de no haɗe e sernaɓe heke kono noon sa joguima ɗum noon hen saha ida sama siko tawi asman o in fadarat simore puɗɗorinden nane nde wiyeteno isama saqqat o ko in fadarat en ganda fof ko wone arab in fadar koko boni annas haɗa andi ko woni in fadar andi sonde ɗum yahduna lawol gotol ala ko bonnata ala aɗa andi ñande yawmal qiyamata gawri darade yimɓe so pini ñanden subaka ono weli fewi sonde ɗum ɓuuɗi woɓe ɗantade ɓe ñanden ɓe karat karatan yimɓe gona hen haade nangue fonno fudde nde nangue salo arde kono hendu welgo no continue hendu no ɓooɓi hay goto meeɗa yiide kala no miijoriɗa wela hendu no weliri noon hunde salo arde tan ha yimɓe batta mija mata hande kam nangue fuɗata andi ɓi adama ala ko wuli sonade bone waɗi mbatta ɗum ko tañere aman nangue fuɗata wiyama allah kam mbaɗa addata hande nangue ɓe kaal ɓe gona hen ɗum wona hen ha ɓo yimɓe mbatta ƴewodirde ɗum kam ko woɗi ni nangue de kam meeɗa wadde ni ɗum ne ɗo nde fuɗata ɗo oɗon gandi yimɓe fof ne jiyodira heddi tan woni jogori fuɗ ko ɗon yimɓe ɓe fiwtete ɗum tagi allah wi ko bagdatan wa hum la yash'urun ko ɗum hellago ko tappago ngo hay goto tinata
ha ɓooya tan ha yetto hebde 9 heures tan nge waɗa alama ɗo hirnage ɗo nge waɗa ɗo alama o wonata alama garduɗo e nguleeki waɗi noon ñande hen nelal nguleeki gasi oɗon gandi nguleeki ko nelal nangue ko ranni ko ina wulata ɗuuɓa ko nelal siko wuli ha ɓurti e loroso so ɓuuɓi ha ɓurtino ɗum kadi ko lor goɗɗo nangue ngue yaha tan ha yetto 9 heures pile tan ngue ƴeeso ina waɗi buuɗi tan ɓutti ɓalayi buuɗi mangui a yewta buuɗeji mbinda toon ɓe masi so ɗon jangguine cukalel ngon qur'an oɗon fuɗɗo ɓen noon nagal ngal a buuɗi mangui tan mbiya dagadaro yihina heɗen mooli Allah ha wona hedde 10 heures hedde 9 heures dimi tan lewru ndu waɗa signal les mum lewru ndu ne hafto tan sukka mum hande asman o wokkana waklade jawwu o wokkana wakla hanti watta wiide no mulo ɓuuɓo mulo hendu ara daro hanti no jaw ɓe gara tan ha ɓooya nangue lewru ndu ɓurata yaaw lewru ndu wiyana hebto nangue ngue so wiyana hebto nangue wiyana salo walla lewru ndu wiyana rewa nangue salo ɓe gona wiiɗo ɓe gostodira ɓeɓe mbadda ni hoɓe mbadda ni taw ndemodirani de ha tan taw yamirore nde mi yetto yamirore nde mbaɗen à peu près tan ko nangue fuɗno ko 9 heures lewru ndu fuɗo heeɓe 9 heures dibi joni noon ko 10 heures affaire nde jogori gasde ɗum toɓɓodira tan ha wona 10 heures net tan nangue ngue yeyna falo lewru ndu salo tan ɓe mbadda ngalla kala ɓorin fadrat nde ɗo taccande nangue ngue wontata hay batte lewru ndu wontata hay batte leydi ndi hoto lawol gotol tan wiya ɗum get rondo dow asman o wiyato tokket andi joni woni taƴe taƴere lewru taƴere nangue taƴere asman taƴere leydi ɗum woni in fadarat o wi ñande pinirmi ni allah wi ida sama in fadara ñande asmana mo finiri ni ñande asmana mo ñande en gotel en fof wi gonngel ngel a memata kam ɗum ne leydi ndi ɗuggito asmano ɗuggitoɓe toɓɓodira so ɓe gari tan haɓe mberodiri ɓe mbiɗi heɓen henne tan wondata ko ɗon woni ɗo wiyete ɗo hande wondata ko haba an ko rewate mansoura haba an mansoura on firtata haala arab on gandi firta haala arab haba an mansoura on gandi firta pula haydara heddaki haydara wontani dara haba an mansoura ko ndiga heddaki ndiga allah wiide sama'un fadarat siko tawi asmanano e koodam ɓe e leydam ndi e tout laawol gotol hoodima tan wiidi ngalla muf gotel en fof firti toɓɓi ladde woni goo ɗum koye alamade e jambere jogol waklade boran subhanahu wa taala ali o wi ida sakkati ida fadarati sama ida sama'u fadarat siko tawi asmano mbo serti falam yabqa nidamul kawakibi ala ma nara inda kharabi hadha al alam bi asri hewde tan ñanden en waɗi manaji kewɗi ina waɗi en mana goto wiyete ko yawma tashaqqaqu sama'u kal ghamam ñande ñalamo sertino duule ni ay ko ndinon mon nani in fadarat ay o ga aya filti won tan duule takkidira wona duule wotere ko bange woni fof sertan gotel fof daro bange walla da allah wi fa sama'u فإذا سقت السماء فكانت وردة كالدهان وردهان كنغورو كالدهان نبدأ نبدأ وجه شيء نوعي كالا غوركاجن وجه شيء كالدهان وردة كنغورو أسمعنا وانا نيدن كغوري غوري دي نندنا إلم جوغي آده إمجتن غوري إلم بطوطة هذا وجه شيء نون نبدأ نون دي نبدأ كوترو ننغو علامات دي قيامة وفتحت السماء فكانت أبوابا لكيوة أجنده سيكو تري الله ودتي أسمان تو ودتي ليدي ما ود دمال يدي جم سادي كيس جلام الله دمال ودتنغا الذي وإذا الكواكب انتصرت كود دي چارو بيجو علي سكدت وتفرقت هذا يجيو تاليا لما قبله جلبس يوتي تنجر تك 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 كود دي چارو بيجو وإذا البحار ko wiyano maaje ko tout kala ko wiyano maayo ko wiyano geej fujirat renditine
fajjara ko miilde hakkude maaje ɗe miile ko wonno ɗon hakkude maaje wona leyɗele jorɗe miile itto ɓe potta wonta maayo wooto leydi aduna o wonta maayo wooto waydal biharu fujjirat ya nas wonɗo Allah wimono nokku goɗɗo waydal biharu sujjirat huɓɓe waydal ɓumuru ko Allah wanno nder kenale ko tuu ko ɓeeɗi maayi gila adama enen ko ɗo tugguɗen ha battini ngel ubbeede buusirat irte ha laaɓa wedde dow on ndewina hen naane ñanden woni oɗo ñalawma wiyete yawma tubaddalul ardu gayra al ardi wa samawat ñalawma mo asman o itte goɗɗo adde leydi ndi itte goɗɗo adde goddi adde o yiñan heen ida so tawi assama asman o ene fatarat mbo seekima mbo taƴima wijima mbo yehi woydal kawaka kay kode en tesere ɗe sharima woydal biharu tawi geecuji ɗi ya mouhammadou fujjirat ɗi itta ɗi ndenditinama ɗi mbattama geej goto woydal guburu sika tawi ko wiyano genale ko ko guutira aliman ñanden ma andu nafsun fittanu ma darat ko addi ñandena ma andu ko gadduɗa ma gaddamat walla ma ahdarat ma gaddamat ko ɗum woni ɗum selli wa akharat walla ko ma gaddamat tan wa akharat ñanden ma fittanu andu aliman nafsun ma fittanu andu ma gaddamat ɗum ko ndu ardinno nde ndu wuuri nde wa akharat e ko ndu woppuno nde ndu wuuri nde mando andu ñanden ko ndu waɗi mando andu ñanden kala ko ndu wanno ko moƴƴi nani ko ndu woppuno ndu waɗani ko moƴƴi nani subhanahu wa taala wi men ɗo arteni ya adama ya ayuha l insan ma garraka bi rabbika alkarim alladi khalaqaka fa sawwaka fa addalaka fi ayi suratin ma sa rakkabat holko wadduma e joome ya ayuha l insanu e heyma neɗɗo oɗo noon ko joom haqqille e heyma joom haqqille ma garraka holko funtuma holko biftima holko wemnuma holko bewnuma holko ɗaynuma holko fuynuma holko woɓɓetinma holko riwma faami ɗo andi de ma garraka holko jabnuma bi rabbikal karim holko jiiɗa e joobe ko funtuma ha mbasɗa rewde joome holko jiiɗa joome mo ganduɗa waɗanima gueɗe ɗe kewani tan ɗiɗi ƴeewa hen gueɗel gotel tan so ittima guila ma hono mbata alladi noon halagaka takɗoma fa sawwaka wanma neɗɗo pewɗaɗo fa sawwaka o fonduma o ƴettani hoore o watti ɗo koyɗe goni ɗo o ƴettani jungo o watti ɗo foŋol de wonata ɗo o ƴettani ɓernde o watti keeci o fonduma fa sawwaka fa addalaka o ɓuccuma bimana o fewni dardema mutadilal halqi tammal halqi o wiini o foccuma doñɗa dow o waɗanimana ngorodi ni o waɗanimana mbeewa ni o waɗanimana nagge ni o waɗanimana ngeloba ni o wanma neɗɗo hoore ma nde rondi dow koyɗe ma ɗe ñippi leydi fi ayi suratin kala sura kala sifa kala sura kala mbaaji kala jinne kala façon ma sa mo haaji o kanko Allah mbo yiɗi o rakkabaka o fawodirirma noon o ƴettani koyngal ayi ɗo andi ɗo kono sento o ƴettani ɗo o soñi ɗo o ƴetti ɗum ɗo simoy ka ma saa no haajiri ni rakkabaka ko noon o fawodirirma ko noon o tagirma ko noon o fewnirma ha jottiɗa no poɗɗa wonde ni oɗo Allah baɗɗoma ni o wanma e ndimbaji tawi an faɗɗi kala yani manam mo an ka keddotoɗo hono teddugal bangal ma ngal ni nguurɗa eno daaɓeji ɗe nguuriri ni mayɗa no daaɓeji ɗe fof mayiri ni beela haalananima beela yonane ma e haqqille ma e doole fittandu ma mbawa heblanade gurdam ɗam gasata ɗam e de ummiɗa to gasata to mbawa timminde golle ma ha mbawa addude to Allah ka nafanma jemma ñalo hono woni an ya ɓi adama ma garraka bi rabbikal karim holkan ma rewde joom nami aya men naane fama lahum la yuminun e kalimol gonɗi dal oɗo ne wima ya ayyuha l insanu ma garraka bi rabbik ma garraka sen ga en kooti e haalan arab ma garraka
بمعنى أي شيء خضعك هلكو فونت هلكو جنفما وجرأك سوسلما على الإسيان وابد جون هلكو جاكوردا aga cemgel mangel do ngel nyamgel laccal baltukal yari kosal birakal aga dum koltordaado e Allah minni medeni Allahu akbar acca sufle itti ha sufle wutte hakkude ma yalla fundi ni funda dumi to ye ma garaka Allahu akbar ndeka do holti sa yama do ada sukkata hande mbatta nayaade becce baade becce de natta mbatta yaade koyde de natta yaade becce de jaat baña hande mo foon o ngati gaboru dañu gawride ay baña so sukkama do yimbe natta yaade watta ka titar holko funtuma holko susnuma holko halkuma holko heede haqqille ma hakkunde ma e joome baɗanɗo ma ɗeɗo gueɗe ha mbasɗa ɗum rewde homo wanma noon on faami ɗum joni de subhanahu wa ta'ala wi kalla كلمة تفيد نفي شيء قد تقدم وتحقيق غيره ونحن ينكر كدوم كونغول جينغول فايا ديناندما ريودي هودي تاي هوندé nde adinoma waɗede joni noon omo yiɗi addandema goɗɗum mbawa jabde ɗum o wi bal ko woni tukadibuna biddin ɓiɓɓe adama penni oɗo din ɓiɓɓe adama penni oɗo din hono wi hono oɗo ñalawma ɓiɓɓe adama penni oɗo diine ya nas wa inna aleykum la hafidi allah wina e dow mon ɓen wiyeteɓe renoɓe ina e dow mon ɗum ne hoɓe jogui sifaji tati ƴeewa tan renoɓe ɓaɓe nde ɓe gari nde oɓe jogui sifaji tati kiraman ɓurniɓe wadde ko fotani karim so nani ɗum haala arab kaari ko tedduɗo firti komo waɗata ka ha nani wiyetaki jam kaari no wayni kay waɗata ɗum ay kiraman koɓe mbaɗata ko fotani ko hanani ko yooɗani ko fotani waɗede ɓe mbaɗata ɗum woni karim woni kirama katibina windoɓe ko gandi bindata ko ganda holko bindani ala oɓe gandi ko bindata ya'lamuna anduɓe ma tafaluna ko mbaɗaton ñande fof ndeke o juumata homo ɗurni wadde ko yooɗani on windata ma cemte bawɗo windudemo toon pinta ganduɗo ko windata e ganduɗo ko mbaɗata oɗo ne windama fenade ko ɓeɗo ɗiɗo goni kiraman ɓeɗo goni hafidin inna aleykum la hafidi renoɓe ina e dow mon mbatte haqqillaji onon juulɓe renoɓe ina e dow mon in amalakum muhsatun alaykum golle mon ko kalkilaɗe wakkilama mon malaikaji denoji kiramun katibun yahsuna kulla ma ta'maluna min khairin wa shar are qur'ana iddata marrat nokkuji kew ina waɗi nokku goɗɗo ɗo Allah wi anil yamin bange ma ñaama wa anil shamal bange ma nano ɗa'idun jooɗiɗo mo ummatako ɗa'idun firte haala arab ko jooɗiɗo mo yahata yalfisu keɓɓatoɗo yalfisu keɓɓatoɗo wayno ko to timbawa naata keɓɓatoɗo min qawlina konngol walla ma yalfisa layata walla haalata a weddata ko yaltata e ma konngol illa so wona ladey raqibun atid raqibun woni jingo ñaam atidun woni gonɗo jungo nan ɗum ko heen wonɗa Allah wimono qur'anahu wal qahiru fawqa ibadihi wona kanko woni jogiiɗo sembe keɗɗo dow jiyaɓe makko wo yursilu aleykum hafasatan wonelde mon renoɓe jamma e ñalawma ya Muhammad gasata innal abrar nallamaɓe suɓaɓe ɓe lafi na'imin ɓe gasi wonde nder nema aljanna wa innal fujjara na ɗen ɗon malkisaɓe lafi jahim heɗen mooli Allah jahim ko jahingol heɗen mooli Allah yaslawnaɓe natangol yawma ddini ñalawma jobdi ndi ɗum ne wo mahum an ha bi ghaibina ngol ɗo ɓe jaltatangol wo mahum wonani ɗe an ha gangol bi ghaibina ɓe jaltangol abadan la wala yanfakuna an azabiha bal hum mulazimuna laha woɓe ñiɓata ghaibina nder jahngol ngol wirnata koɓe ngol woppataɓe ɓe ɗaccatangol kanko ɓe mbiɗi suu
ɓe mangandiri ngol woppotaɓe ɗaccata si ngol dustima ɓe ndewat hen so ɓe dustima ngol sukkat hen eɗen mooli allah yo allah darde juuɗe wama humana bi ghaibina wonɗo ɓe certa maggol ya mouhammad summa rew ya mouhammad wama adraka ko andintuma ma yawmuddin holko andintuma affaire o ñalawma an neɗɗo haɗa fija tan a wondaka hay ɓatte wakad kunta haliqan tagiranaɗa ko ha ganda affaire ma mbawa ummanade hoorema mbawa filtade ka fiyakoma toppitoɗa a wurake e ƴewde yaafuye allah e teddugal allah e neware allah fa innaka la tadri ma qudira laka qudira hay hunde a ummanaki hen hay woni tan wama adraka ma yawmuddin ya bani adam summa refti ma adraka ma yawmuddin ɗiɗi kala tan suusi haalde o danire lugal arabi wonta jaam sona ɗum nayiyankoɓe maayat wadar yimɓe noon wiyeteɗo ulama allah goto fof tawatakina maayi summa ma adraka ko andintuma summa ajibun minka hono keɓal hono newnirta hono puynirta kabaru oɗo ñalawma elle haɗa andi haqiqa hemo elle haɗa jogori dadde hemo an neɗɗo mate renaki wattu haqqille summa ma adraka ko andintuma ma yawmuddin oɗo ñalawma mon oɗo ñalawma sernaɓe men janggoɓe monde entier oɓe mbiyaton to mon to waliyaɓe ɓe min mbiyata ga waliyaɓe ɓe pop yoɓe ɓe ne mbawi sowde yimɓe ɓe so neɗɗo yiiɓe alet walla yiiɓe talata walla yiiɓe aralde walla sa nani ɗum walla sa juuriɓe ɗum alkames walla sa yeehi toon aljuma heɓe tout hoɓe ndendoɓe janana oɗo ñalawma mo allah firi ɗo o wi ko yawmu ko ñande la tamliku nde wawana nafsun fittadu li nafsina wondu ndu chey an hay batte ɗum kay ko ɓurano woni ɗum kay ƴiya ɗum kay suuɗaki subhanahu wa taala ñalawma mo ganduɗa yawma la tamlik nde hattanani duñande wona fodde nafoore ana neɗɗen duñanma boni foɗanma nafoore ñalawma mo gadda e goto a wawa duñande boni ñalawma mo gadda e goto a wawa foɗande nafoore yawma la tamliku nafsun li nafsin chey ñalawma ko hay goto alana goɗɗo nafoore baba ɓuuri ɓatta yumma laaɓi temedere baba ɓuuri ɓatta ɓiyum laaɓi million yumma ɓuuri yidde gorko mum laaɓi capanɗe jeenayyi tati debbo gorko mum ɓuuren ɗum bah mum laaɓi temedere kono so allah ƴetti gorko mum ina weddo jaynol yummo debbo mum hakkitoyta suusa keɗe allah wiyan noon hooren wala amru lillahi wahdah allah wi oɗo ñalawma onon ummatu muhammad ñalawma mo ganduɗa la tamliku wawana nafata nafsun fittandu li nafs allah wi wattadu yawman kule ñalawma goto fof yo ƴeewa heɗɗawa oɗon gandi heɗɗawa sa waɗi ɗo galle mbaɗa hunde yeeso ma beela ma wirduma hendu walla wirduma ƴeewoɓe la tajzi nafata nafsun an nafsin chey ñalawma mo fitta nafata e fitta allah wi yawma yafirru mar ko ñalawma mo neɗɗo dogi min ahi mawnu mo jiiɗi yumma e baaba walla yumma walla baaba ɓeɗo wiɗo neɗɗo ne ɓuura teddugal nde ɓuura hakkude ɓe yurmede yawta hakkude jiiduɓe yumma e baaba jiiduɓe yumma jiidi baaba yi labudde jiidiɗa yumma e baaba walla jiidiɗa yumma walla jiidiɗa baaba oɗo gadatoɗa dogde waɗi noon oɗo on goɗɗodirani sa lappama ene heewi ƴettude sawru walluma sika a lappiɗe heewi ƴettude ballodiron jindodi ɓe goɗɗodirani neɗɗo waɗirta e mawnu ko tegodirɓe tan o jibinti hikka tan duuɓi ɗi tego en goɗɗo jibine duuɓi jeegom teg ay tegodira allah wi janggo yawmal qiyamade ɓeɗo gaɗato dogodirde sa soñima mawne tan walla miña ɗum de ko kaari tan baɗa refta ɗo ɗoga subhanahu wa taala wi ya ɓooy wo ummihi hol fo debbo ñalluɗo dow leydi ɓurɗo yayma holo on kono yayma dofma doga ɗum wo abi e gorko tedduɗo biyeteɗo baaba baɗɗo fayida kewɗo jirñe wuro siko ñalle wuro jam fof ɗo ñalli ɗon ñallani ɗon hay yimɓe mottino ɓeytaki wo sahibati e debbom wo bani e ko jibini e reedu makko e duwol makko ɗo noon allah na e labudde namito holko waɗini noon holko taki ɗum ɓeɗo ceerno alaɓe ɗo waliyu alaɓe annabaɓe ngala ɓeɗo woni ɓe allah ni mi waɗana mon ɗum misal daɓɓuɗo tan ɗannoɗa tan wona e ladde
Allah wana ladde ma wona ladde jaljallo ndo wasa welde ñamleɗa ha ñamalde poɗa sukunu ma ñeeɓi hoore ma nde ñamale ma poto ɗo watta beddama jiiɗaɓe rewo fof beele daroɗa ƴeewa beddo ha jananeɗa ɗo kam ɗum e comtiñade fo a wakloto wota heptinede sa waɗi o kaala tan jangga waɗi a waɗat makna walla laɓaɗa hoore ma toy wota heptinede joni noon a yiɗi hande yaltude wuro ngo ha feyi pompier ñamale ma nani aɗa yalta wuro ngo heɓe ɓeɓe mbadima ɓe peyi pompier ɓe jooɗima sa yiye neɗɗo no mbatta ande dogat yande dogata ɗo nder ndege neɗɗo andi ko dogirta wota haade daw subhana wa ta'ala ɗum ɗo ko misal daɓɓiɗɗo tan ko dognata oɗo neɗɗo ɓeeɗo yimɓe ko wawa hakke naani jogaaki yo o weltiɗo o jagge hoore o jagge ndunko o jagge koyɗe homo jogori jolde oto jamil joni noon oɗo ɓi adama gurnoɗo aduna tout ene rokka doole hay hunde mankani o ari on ha yeeso Allah joni en kalani ko wadde yimɓe beddaji he ala ɗum ko wuuro makko tan ɗum woni ko